Bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayawa Pindi TV en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata joguiɗo mbo wasata dokkowo mo gaynata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Thioubado ɓurnaɗo e winder goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yiddeme nulaɗo muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam en jettinene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men en calminiriɓe juuɗe ɓernde bandiraɓe musidɓe tedduɓe en garti hande machallah e émission men juddu jeeri ala no mbatten sowona calmidirene arɓe hande émission men juddu jeeri walla juddu jeeriji ɗi calmidire yeɓoɓe Ayawa Pindi TV ala no mbatten sowonama tottuma konngol salminama juurama. Assalamu aleykum salminimon mi juurimon onon Pindi TV min kam ko haɗi kam arde Pindi TV ndax mbaɗa yiiɗi Pindi TV no feewi ndax kañum tan jeeɓam ndax mbaɗa yiiɗi hen ko nanammi pulaar ko mi nanano pulaar no feewi kono ko janmi hen ko manam no wiyete ko ƴettanmi hen ko seeɗa seeɗa ko e pulaar o mbaɗa andi 100% fof koye Pindi TV waɗɗume yam quoi vraiment ɗum moom ɗum tahi mi waɗani complexe pour arde ɗo quoi machallah mbaɗa wawno wadde complexe arde ɗo ndax mbaɗa andi pulaar o wona no feewi kono noon il faut que mi ara ndax Pindi TV ko Pindi TV kullu hal pulaar ko enen jeeyi alay saago mbaɗa hen participer mais sans complexe pour mi wawa somi watti ɗo émission goɗɗo somi jottima tan somi haali eɓe ganda ko 100% jooɗi ko tigui rigui wonta émission juddu jeeri quoi émission juddu waalo no mbiyatɗa mbiyetemi ko Daouda Bari eyyi Seydi Bari ɗo jeeyaɗa mbaɗa jeeya Ali Wuri kam Ali Wuri Najo Ali Wuri ɗo jibinaɗa jibinama ɗo Guédiawaye Gounass ɗon jibinami ɗon mawnimi ɗon mbanmi ko ala fof ko mbaɗan toon wa affaire yaade Fouta non Fouta kam alay saago mi yaha Fouta jeyata ko fotini heewi no hewani noon kono mi yeehi ha gonmi mawɗo puɗɗimi comme si mi yaade Fouta quoi mi yeehi ha gonmi mawɗo puɗɗimi yaade kono kam mi honno annede kono mi wonta émission juddu jeeri quoi mbaɗam émission professionnel eyyi pour gona à l'aise tan min kaldo e ma comme juddu jeeri gasi waddi jalnaki wona won à l'aise machallah hay goto semrani kam ɗo merci ewa émission ko juddu jeeriji ɗi gonan ɗo wadde won à l'aise minen belto e bismademi e émission juddu jeeri noon tigui a Dieynaba aɗan foof kedde machallah a salminama juurama eyi a salminama juurama aleykum ñaganama gam moƴƴere kadi wa Pindi TV fof salminama weltanama kadi no feewi ko yidde amen Pindi TV rek e yidde kadi andude minen kadi ɗemgal amen ngal amin mbaɗi hen fierté ko min goni ko amin jetti hen Allah no feewi da kadi somin mbaɗi émission juddu deeri ane somin garti ɗo jour goɗɗo min mbaɗa émission pulaar 100% juddu waalo walla juddu teeru juddu teeru ko ɓe juddu waalo ko taw ko pulaar laaɗo ceer min kalata to Dieynaba jeeya min mbiɗa jeeya ko dowgulo wuuro mi jeeya nenam jeeya ko Ogo mais bawam jeeya ko Goudiri to jibinaɗa jibinami ko Goudiri toon mawnuɗa ko toon mawnumi après garmi Ogo gonmi toon e famille nenam galle kaw men après Allah suuɗi nakko gartimi ɗo e Dakar gonmi e liggade mais ko addanma wonde juddu jeeri elle wonɗo janɗa banggue goɗɗo wayi mi woni Côte d'Ivoire woni Côte d'Ivoire seeɗa taw babam nen toon rewnoye min toon ko toon min gonno Côte d'Ivoire mawno ɗon Côte d'Ivoire min gonno legal biyetegal Adjamé tigui rigui a ñaami accake waɗa accake ñamte walla accake a logo ok merci eyyi o juddu jeeri kam machallah o yewnanome plateau o kono onon gamti yiidem e plateau émission men juddu jeeri kadi ko mo gandanɗa hoorema kadi enen ƴette mum exemple ndo arande ɗo pulaaro comme domoɗa wano kono joni kam machallah omon waɗa débrouillé on won princesse Dieynaba Diallo merci ma assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama onon foof mi salmini ɓe ɓe remine plateau he mi salmini
noon tigi rigi machallah ala no mbatten sowona garen e yewtere men hannde yewtere nde noon hannde ko saabi ɗum alay sago ganden concept émission men juddu jeeri holko woni concept o jalniki ina waɗe hen fof ina waɗe hen mais concept juddu jeeri yidde andinde kala gonɗo juddu jeeri hersinaki jalnaki e dow jiiɗa arde jangga ɗemgal ma mbaɗa effort par ce que ko addata ko juddu jeeri ina heewi ɓeeɗo nene ma won halpular bamma taw wona walla bamma won yumma wona walla halpular en ɗiɗi jibinma totteɗa goɗɗo nehma taw wona ɗemgal ma walla ni ɗo Dakar enen gandi en jeeyaka ɗo enen fof ken arɓi ɗanniɗen te hande enen keewi enen fulɓe suu yimɓe jilli men en goppat ko kalanɗen ko jilluɓe men ɓe par ce que kamɓe tawɗen ɗo e Dakar ko ɗemɗe mabɓe kalten sikki ala nandi ɗemɗe fof ina moƴƴi par ce que mi wondani wiye ɗemgal ma tan yo edir ɗemgal ma nana ɗemgal ma d' abord avant tout kono nandi ɗemɗe fof sa yiiɗi hutorade hajuji ma mbawa hutorade ɗum hen wadde hay nandi ɗemɗe fof ina moƴƴi mais edir ko mako kono kadi was jalede saabu jalnaki ekkade addi bawol donc sa yi yewtere nde saabi ɗum hannde duñde yimɓe en perti hen hewɓe en perti hen seerenɓe en jeehi Tivaouane naaɓe fulɓe Touba gardiɗo toon ko pullo e woɓɓe sen limti gasata kono hannde senen jappor hutoreyade toon koye ɗemɗe goɗɗe pourtant keɓe fulɓe en perti hen alɗuɓe yimɓe mawɓe e fof par ce que holɗum alay sago yidde leñol mum wona tan comme kaalo pular comme ɗigginde pular goɗɗo wiye is ala en jeeya e wadde récupéré leñol ma comme no Dawda Moussa Dia waɗirat ɗum ni mbaɗa récupéré sukaɓeɓe cuusnaɓe gare kaale ɗemɗe moon jalnaki jomumen par ce que sa ƴeewi kala ko watte e programme uji leƴƴi goɗɗi fulɓe kebbinat ɗum mais hay goto anda ko fulɓe par ce que toon ɓurata webde par ce que ɓen koko goppa belliti pourquoi pas enen yontani goppen jomumen bellito e ɗemgal men hay sa jalam e ɗum ɗo ko jaltem ko mbeɗen ko ɗemgalam hande kala ɗemgal mo kalta français e goɗɗum e ko mbawɗa haalde ma jaleɗa mbawa kono sa jalama e ɗemgal pular aɗa yiiɗi aɗa woni ɗum hersinaki jaab jaleɗe kaala ewa ɗum woni yewtere men peut être exemple o juuti naten hen vite fait machallah tottira hen miijo ma eyyi nde tottirami hen to miijam tan woni enen ko janɗen ɗo koko waɗi valeur woni leñol pular ndax sa ƴeewi Sénégal hande fondement mum fof ko halpular ɗum selle sa ƴeewi e banggal français so halpular haali français tan cikkata saw ko français ko français haali ɗemgal mum tigi ƴeewa e walla alquran o ala fof gueɗiɗe henen e goɗɗum ko ƴewɗa fof hande e wallu e banggue pouvoir ko ganduɗa hande to daariɗa fof sa ɗum fof sak hewat walla ɓooyat sen ƴeewi hande e Baaba Maal tan affaire o fof nawa uddade par ce que ala ɗo darake ala fof to darake aduna te Sénégal wona konko tan woni ɗo musicien walla artiste kono ala fof hande to daraki o darño toon nde pular te ɗum ɗon vraiment ko min dal ko mbawmami haalde dal boni min dal madame hen 100% dal non tigui rigui madame hen 100% machallah e ƴettiram ɗon tan ay sa ƴeewi hay émission men juddu jeeri oɗo mbiyam ko ina yaaji par ce que en ƴewate commentaire uji aɗa yi jolfuɓe aɗa yi seeriraɓe pourtant nanani ɗemgal ngal mais kala ko mbatta so woni enen tan jeeɓat ɗum enen tan mbaɗi hen intéressé wu yam enen jeeyi kono in heddi alay saago yaaji comme no jirten ni goɗɗum ɗemɗe goɗɗe mbaɗa enen jehen enen ƴeewa enen ñembo
enen ne hayso jomumen nanani in poti wadde intéressé ko mbatten ko ha mbatta ñembude walla in jeeɓa donc enen belto e ɗum ɗon wadde question mo namnimoma namnotomami ko addanata neɗɗo wonde juddu jeeri e juddu jeeri an juddu jeeri ko poɗɗa wiide yimɓe poti jagguirɗem ha mbatma récupéré e nder leñol ma eyi min ko mbiyatma men juddu jeeri rek min mbiyatmi ko sukaɓe nan ala koɓe mbaɗi puisque ko jinnaɓe foti andideɓe kamɓe koɓe haalpulaar en kadi souvent kala to leñol ma woni ɗemgal pulaar ma kala to haale rek a andan oɗo ko haalpulaar anda kadi oɗo kadi ko ɓi haalpulaar hay sino wonti wona yumma ko koye bamma par ce que ƴiƴam haalpulaar ene teddi ne weeɓi andide kadi ene wawi yaltude no fewi dal juddu jeeri moom ko kamɓe poti wallude ɓe gona juddu jeeri ɓe poti wallude juddu jeeri en ɓe haaɓe ganda ɗemgal mabɓe dal neɓ ballirat ɓe comme min mbiɗa haala pulaar o haalta pulaar so mari souvent mi toñamo e pulaar haw haala so wi o wawa mi jangguinamo ko noon tan par ce que jolfe hay goto finani tan en pinani mbawɗen en jangguɓe nagga def yaangi fi koko jangga mbaɗɗade selli somin jangguinimo tan o wawan ko ɗum rek noon tigui princesse juddu jeeri holno jiirɗa an kam joni kam machallah an aɗa wawi tottirde exemple pulaar ma laaɓani fuɗɗima laabde holko jiiɗa hen an holno jiiruɗa ɗemgal ngal e effort uji mbattaɗi eno yimɓe jiiratma e waɗoɓe ɓe encouragé surtout wa Oumou Dieng ay neɗɗo sa yiiɗi haydara il faut mbaɗa haydara par ce que min avant mbiɗa ara e galle he mi nanano no feewi somi haalino sax ɓe jalat kam par ce que plagam mo jaam no feewi mais joni alhamdulillah hami wawi hen wa haalde seeɗa sax neɗɗo hoto dañ kersa pour aɗa haala demgal ma joni defte nan ɗo kala ka jiɗɗo jangde tan nane deftere no wiyete kadi kala jiɗɗa janggude defte ɗe jaade defte wonɗa aɗa wawi hen janggude defte ɗe goɗɗi te yimɓe so ngala oɗo internet o rek kala ko mbaɗɗa hen tappe kala ka waɗa hen tappe ma yi ɗum mais ya yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe ɓe waɗat min tan no wiyete ruse haalpulaar e kersat ɓe dañat kersat pour ɓen haala demgal mabɓe te neɗɗo ala ko wona demgal ma par ce que pulaagu no waɗi riche jaleɗa ko jeyɗa ɓuuri beltanɗa e ka jeeyani non ɗen ɗon te min dal ko wiyanmi juddu jeeri ɓe kam yoɓen watta effort par ce que pulaagu no weeli machallah te mbaɗa waɗa encouragé yimɓeɓe ɓe waɗa kam encouragé par ce que mi haalano pula eɓe jala kam mais joni hay so ɓe jali kam haydara par ce que joni comme waɗi sentir mi haala par ce que ɗum ɗon tahi aɗa nana a waɗa sefte ko ha nana après ko ɗum ɗon basa wadde complexé joni momin watta complexe moom min ko jinmi haala andi ɗum ɗo no moƴƴi te jalnaki par ce que ko ɗemgalam mbaɗam effort hay somi jalam jalnaki danne an kam noon ɓuuri woppude tan a mbasa wawde ha abadan mbiya sa haali a jalet walla is walla naggam e naggam ko haɗma wawde ndewa ɗum ɗon mbasa haalde mbasa wawde ɗum ɓuuri bonde mbaɗa effort mbawa haalde demgal ma par ce que min wona joom komin haalpularuji il faut que min haala demgal amen tigi cem ala no mbatten noon oɗo gartaten ko wuulat te in foti yettede ha joni noon koye moon fawi débat 31 décembre hay sa wi 24 décembre mbiya 31 décembre sen gari e débat 31 décembre et 24 décembre confrontation hakkude rewɓe e worɓe par ce que onon gandi worɓe ɓe no mbaɗ mbaran rewɓe ɓe no mbaɗ ko wiyete ko mbaran no puntidirdal gote moon foof ina punti mais kadi enen mbaɗ ɗum holko ummin 31 décembre peut être ɗon woɗɗiyat min gartu hen saaha goɗɗo a faami mais hande garten e sujet mo gandanɗa hoorema wiide puntidiral gonɗo e feeto holko saabi ɗum wiyata kay ko rewɓe no puntirta worɓe ɓe ne puntirat moon neɓe puntirta 31 joni so ari gila lewru ndu maaye eɓe commisima
ya tottuma 25000 o tottama 30000 o tottama 40000 o tottama 50000 eɓe kawa ɗum ɗon fof eɓe ɗum ɗon joni noon so wi ha minuit naati tan soɓe ñifani téléphone maɓɓe goto appel eɓe parata so appel o naati tan taw ko an appel ma tan e paranno noon so appel o naati tan mbiyam guilen nden madame reedam du hande koko jandanimi irseere mo hande kam ñamdo tan affaire o no safri kaani ni ko kirtimi ko no waɗide kaani ni wana ñu yaye waɗide hen poobare manda ko waɗi hen moutarde o min kam ñaami ɗum tan reedam du dillat sab ande yaade sam yalti tan musiba waɗat so ɓen fof kawri tottuɓe 30000 40000 fof kawri eɓe ƴeewa hen mo ɓuuri yidde o noon eɓe noddema téléphone saba to gonɗa aɗan galle fadam seeɗa tan maɗam mi ɓuftoma waɗa préparation tan après mi ara min gelam meeɗi wadde kam ɗum guila ko pottumine seeɗa mi faɗɗo allah ne seeɗi guila pottume makon mbiyomo wona konko c'est pas vrai guelma wonma noon gelam mbaɗan ko poɗon wadde fof ko namni fof mi tottima no foti peeriɗa e makko heewi ma ko guila hay salon allah ne seeɗi hay salon mi tottima salon hay noon o fenir yeeso makko il faut ko yaha salon yehi salon o feeni ha few taw kami ponnoɗo yaade galla e deuxiéme patron amen toon min mbaɗatno ferdude amen après oɗa évité kañum parno goto fof no o ko kirsaɗo node mbaɗmi programme ha an ka victime ɗum gila ɗon gandi affaire o ɗum ɗoy noon minen ñifmi téléphone guila deuxiéme patron o noddude kam so noddi kam an to gonɗa sam ari individuellement tan mi borete ko mais no gandirɗa kanko ko puntuɗom haw hayde ko wima haw ɗo omo yaade gorko ha joni teɗɗa ko tottunoɗama walla goppuɗamo e kaɓɗon e mais ɗum jeeyaka e gelawde ha kay ndax o bonnini kam yam bonnanmo affaire o gas e mais an fotno saɓorde non o bonnini kam ndax so yiɗano yabde yam walla o yiɗano kam ko waɗata kalis mais ndu kaɓɗon de gorko mbo yaado naati hen walla natano kam poñƴama tan waɗande sama poñima tan ma gorko o haal an gorko jinɗa hebde eyyi ndax mi wawa fiidemo mbaɗa yiiɗemo kono yomo poñma tan ha ƴettimi ɗum ɗo mi waɗa affaire bandiyagal tan o wadde réagir tan ko pami dow makko sa nanguiti kam tan naggam tan affaire o ɗum ɗoy joni gorko no waɗi kañum mbimomo an min ema ha galle moon ala mais gorko jiiɗimi andu réaction mum gorko mbo yaadunowo non gorko ar ko wi o arano pour haɓede min arno pour haɓede mais gorko kollorede ndax min garnomi ko pour poñdema tan sam poñi suka debbo konko alay sago arat ndax ma yata debbo omo fiye aɗa ngaɓa hunde no ari tan affaire kuccide men mako min kabbi tan ha wi plein jami kotomi galle amen suka debbo galle men mais ko manquime famde gorko kaɓɗa walla debbo kaɓɗa non debbo kam poñɗoma tan pour yu gorko o waɗa réagir debbo kam mi wawi fiidema mais gorko waɗi réagir walla waɗa réagir alay sago waɗa réagir joni a fii gorko non an gayan o ko wonma naggam biyomi he fa mimiti kam tan naggam tan poñɗo pame dow makko tip hamin cenda mbiɗon onon kon ko rendi noon mi wawata haalde ɗum rendina amen waajo o tan mi wawata haalde ɗum rendina amen goto omo ƴeewa kam mbaɗa ƴeewamo tan affaire o ɓoy tan poñmi suka debbo mbimam ko miñam kam kannoɗomo yaltude joni ko galle nawmomi ha galle meɓe huggumi damal wimmo ko noon ko sigilam ndax ko min woni ministre min liggontoɓe wimmo ko sigilam mbiyomo ƴeew ko ɓonni ko fof ko kalisam kane mi yummo poñimi konko ne fiima tan ha wi ɗum de a bonni soare joni ɗum to waɗimi sula so wonano ɗum ɗon noon mbaɗa wawi e jamme he mbaɗa wawi hen noon mayde mais ñan hen kam ñan hen gaccodirɗon onon ɗiɗi non min gaccodirani ha mi attata an kama ka communautaire fatmi a an ka communautaire joguiɗa fatmi a ewa ko pamɗa hen o kam hande o fuɗɗima libde moon de onon rewɓe onon mbaɗi ɗum ɗo foof o wawa libde min par ce que hande debbo kala ko waɗi ko worɓe pusi ɗumen hen a tawan jomum yedde e gayan goto ne waɗi fidèle e muɗum mbiya a nde mbiɗa yiɗma jefde jomuyma nono wonmo jefdami mbiya nono hay sinno wontimi hawa e makko hami heeɓa imagine toi tawa min mbiɗa yaltude e oɗo ha par ce que min ko oɗon jinmi so tawi kam kalis so tawi kam financé kalis maɗa ko oɗo tottam dakhte min ko oɗon jinmi mais min wiyani tottam wonma financé haali sottiya goto min wondani hen non wona gonga non aɗa jo par ce que holɗum ɓe mbima wonko tahi
pas comment t'expliquer ça. mais sa yiɗa neɗɗo wot ñam haalis mum Non, ɓe ngara ɓe porsuma aɗa suka worɓe ɓe ƴeewa ko kalis ɓe porsete. kamɓe fof mais ɗum weeɓi de kamɓe fof sabi Allah nda haalisam Ma um aɗa andi holɗum ɓe tawete waɗa wonde e gayre mo ganduɗa onon ɗiɗo ɓoydi de ɓe mbima aha minen hayson ɓoydi amour ɓoyɗo ala hannde ala min lawol ala hen mais ndamo so yawim jool koye yaadu mum yi ɗum tottinoma ɗo 500 000 On jaltida? mi faami gar mi huɓɓi ɗum mima jooɗo hen mi tottuma 500 000 aji a salatu mi salata kay mi jaɓata kono sa kam kalis maɗa en ɗum kay plus, ka fonno jabde kalis on joɗɗa e gaz taw ko kalis jiɗɗa kay te ka fonno heɓde kalis on joɗɗa e gaz suko debbo o yiɗani o yiɗama o yiɗama kay kanko ala kanko ko jaɓanta kam kanko goppe ɗon feɗen mak garten kanko men gartema onon on ƴettat portable uji moon pour gonɗinandem worɓe ɓe mbatton ɓe mbarani fof goto fof ene jogui inde mum o ko borom diw jeeyowo diw o joom diw joom crème ande alande kay e o ko ngaka amo ɗaldamo wallahi innira oɗo hoɗum baɗo réparé téléphone mi wimo mi yiɗama o saliba ko paho accu tan mi ñama ho laaɓa ko gasni mo pom te en jii ɗum aussi en jiiti ɗum mbaran 1 mbaran 2 mbaran 3 mbaran 4 par ce que waajo arno e galle copine mum jooɗi yi téléphone sono windi mbaran 1 joni noon o jotti ha ɓooyoyi téléphone soni yi ha mbaran 7 joni o wi o bippu debbo o ƴeew kanko hoɗon position o woni o bippi debbo kanko numéro makko ina waɗa enregistré kangaɗamo ndeket mbaranuji ɓuurim domaine ewa joni noon onon mi yiɗa o liɓ moon par ce que onon gandi min e ƴiƴamam rewɓe jingganami a faami mais ɗum ɗo ko kalɗa ko arnaki pourquoi so ari tawimama aɗa yaade copain ma ari funtimam jaɓnam ko jaɓta tawat aɗa weela non a welata a jaɓata par ce que comme non ma ñamde kalis mo a yiɗitamo de jo haalis o noon non kalis o yiɗi so ñakko mbota eyi huccite capéra o bel ma copain ma o heptinma kam dañam aɗa fusta dewgal on eyyi ɗum ɗon moom ɓe mbiyata ɓe jiɗma ha parake taw ɓe jiɗama kamɓene kadi wonmo ɓe jaltitta eyyi ça c'est vrai eyyi so wonti annene kadi so ɓe ɓuurima mawnude hoore rek ɓe puntuma ɓe doga e ma en maɗa wallem ngare jeyna ɓe mbima mi leeli yiidem somi yinom idan o kangaɗo mi yaltinta e mum mbiɗa ñowɗon action village ɗum ɗo goto jomum wi kam an matde jaltidemme kaari nde mata alano ɗo en mbimi pourquoi ɗum o wi no mbaɗa ni par ce que kono tawri kam ni dal o tawi mbiɗa ɓooni roggo mbimi non min ko ɗo gonnomi de o wi an mbimi eyyi o wi non min oɗon mi yiɗama mbimi wona gonga par ce que a jiɗɗo rendinde min minen ɗiɗo ɓe fof te keɓe rendiɓe fof komin sehilaɓe ƴeew ɗum ɗon o oppi oɗon dahmino mbimi noon ɗum wawa wonde a wawa oppude oɗon dahmino ha mais wonko kalɗa haw dañ confiance haw occi on non non haydara min kaldani de e oɗon haydara min kaldani par ce que ɓe jaltigol mabɓe comme no ko min jindiri hannde tan ɓe jiɗodiri hannde janggo e muɗum min o ari toon o tawi kam toon o yi kam o wi kadi mo yiɗi kam et même jour non dans journée o comme hannde ɓe jiɗodiri janggo e mum o ari toon o tawi ko marque ɓerde démontable o jogui ɓe pusan ɓe pusan galle mon dal sa renaki c'est vrai e bonno ceyilagal kaɓone nder mon taw koye kamɓe kaɓone nder mon taw ko kamɓe worɓe ɓe mbaɗi ɗum soɓe jooɗi mbiya debbo wona fidèle wona hette bone o fof koye mabɓe goni kamɓe worɓe noon tigui Dieynaba ko pamɗa e fulɓe mbiyat ɗum najum ɗum pamɗa e ɗum najum ɗum onon rewɓe waɗoɓe mbarani worɓe ɓe mbi ko onon mbaɗa mi wiyani noon gorko nen ɗo jonni worɓe ɓe ay haalnoma ay sukaɓe worɓe ɓe kamɓe ɓe wala mbaran ay so 31 kamɓe so 31 ari kamɓe ɓe jogui tati ou bien 4 gueluji ha joyi e ha sappo so o sonantama goo sonantama caleçon oyo sonantama chemise bien sûr oyo paɗe oyo tuuba mais pourquoi sodde caleçon mba yiyani caleçon mum ko codantam caleçon omo acci hen hakkille caleçon an ko gacci hakkille caleçon an ko mbaɗata caleçon aɗa acci hen hakkille an ko décembre mbaɗata mbaɗa foddeɗa o caleçon a waɗa sañse non e mais caleçon feñta e caleçon o yaltata noon jeeɗo yaltata mais jeew ko haalnuma ko wimami ko no woodi a jiɗɗa wiide ko haal nanɗi namni dal ko exemple tottirɗa eyyi ko exemple par ce que kamɓe e ɓeɗo e sukaɓe reɓe ɓe waɗa mbaran mais kamɓe taɓe waɗa mbaran par ce que joni so ɓen galtirta e ma ɓiɗoyoma ya fewnam du fewnanam du te sukaɓe rewɓe ɓe tamit mbaran mo jaani par ce que saɗa waɗa mbaran 31 so ari a waɗat feeñat a dañat caɗele par ce que téléphone ma na sono 24 heures sur 24
oyani wiye hande ko mode avion nen ɗo walla mode aéroport sax mbaɗa ɗum mode aéroport walla ɓen wiya tanon no sanki ɗum ɗon fof ko carele ganduɗa ko an andita hoore ɗum an andini ɗum hoore ma par ce que sa tohoy sa yimino goto tan a tampata mais minen noon min waɗat des fois bêtise aji merci an koye an jaadim par ce que Dieynaba tokorma yiɗko wadde défendre koye moon ha ɓurti mais mais a arti ça parfois on mbaɗa bêtise sa yiɗi nande gonga gorko waɗi fof e ko gorko naati fof ko debbo nanimo hen e debbo kadi ko naati fof ko gorko naati billahi son mbiyanni mi wat mon kurfay eyyi jon son kalam ɗum kurfaŋeje mbaɗan ɗon joni goto contre 3 mi jaaɓi joni mi andinma hunde rewɓe ɓe hande ko gorko waɗi fof ko debbo nanimo hen ndax ƴeew fidel ne weeli kono sa yiiɗi kalis a wonat à l'aise sa yiiɗi kalis a yiiɗa gantande hay goto gorko mo jiiɗa ɓonni ko yooɗi fof so yoman yiɗma mbiyam mi ɓurma yidde mais ko yooɗi ko onon jiyat ɗum walla worɓe jiyat kal debbo ñantiɗo debbo ɗo saɗa waɗa parfum belɗo aɗa ɓorno ko yooɗi aɗa laaɓa te parfum wuuji mawniraɓe moon ƴetta toon onon worɓe parfum wuuji on ƴettata parfum aji moon sah mbimami ko mbimami ko sa waɗi ɗum debbo mo kalduɗa fof jaɓat sababun parfum tan non ɓeɓe gala hakkille dak poos ko woni hen ko haalata sa waɗi mais onon kollirat ko ala e moon non si sami holliri ko wona yam an mbaɗa fidèle an waɗ fidèle mais comme kamɓe ne mbirni sa faami hande on garat taw nde jogui copain mabɓe mbiya debbo non sa yiiɗi ko ƴewata ko on non comme par exemple mbimi e comme par exemple hande a ari kanka a tawi omo yaltide neɗɗo a wi aɗa yiiɗim o wima wonko fat garen fat garen joni an a wima aɗa yiiɗim o wima wonmo jaltidami mbiyam ala probléme mbeɗa wawi ɓittam hen tan ɗum e mbawde wiide fattan andax aɗa yiiɗiɓe walla a yiiɗaniɓe joni sa wi fat rek e fat tan e joni fat joni sa wi jomum ala probléme joni ɓittam hen tan ala probléme joni jomum ɓittima sa yiiɗi il faut ko mbaɗa wiyami ɓittam kono billahi a yani a yiyani a suwa gaynol haalde a yani het sa wi neɗɗo ɓittam hen ɓittimam hen jangga jaam mbo tawnuɗa o ɗon ha ɓittaɗa mbiya ko badɗo infidèle pourquoi omo yalti ɗon te on tawnuɗa ɗon mi tawmi ɗon o koko ɓitta ho jani ko jani ko jami ɓitta hami jani ko e joni an a jaaɓi ɓittede kay wot sal goɗɗo ar ɓitte non gas non garo o wi garo tan o wi ɗo ko joni a wondate copain ma jiɗɗamo ɗon tan gasi e joni pourquoi jiɗon ɓittade hakkude copain e copine yindirɓe eɓe kaala ɗum wona gonga e mabɓe non ene woodi ƴeew mbiɗoɓe hen foof mais est ce que onon ne ɓittamo ko gonga moon ɓittamo ko gonga moon ɗum ɗon ko débat tan débat sa yiiɗi débat onon naati wimami ko on caloto kono on gandin ko mima ko no feewi neɗɗo sa yiiɗi hunde hay soko kaani woni toon yawat feere ñaama kaani o ha para non non mais non mbimami sa wi holme yalta wima lawlum ala e makko min ko merci non c'est normal non mais kanko c'est normal mais kanko ɗo woni ɗo yani ɓoyito anda o ka wiyan ɗum a janata ko calino mo jaaɗa mbiɗa maɗiɗma fof wima holmo jani an mene janta te woni hen ala fof to jata ha mbiya tan neɗɗo to mbaɗa yiɗma tan wima jaɓinima te Daouda woni hen garat mbima non sa wi wonmo tawɗa ɗon mbima non min kay so hay goto yiiɗa no mi yiɗta gasi non c'est normal non joni tan mbiyan ɗum ɗon joni kalne kam joni ko mbiyani e joni a wi noon a tawi jomum ina wonde goɗɗo an kay sa yi te an mbeɗa yetna oto wiyamo wonde min mi anda mo wondi non aɗa andi par ce que mi anda ndax sam andi neɗɗo mo ganduɗa wondi taw ko sikkel ma wonata ala mais jomum wima wonmo jaltiɗan mbiɗam ɓittam hen an joni sa woni sikilam enen jaado enen ɗiɗo anani joni an sa oɗo so woni manam so woni taw ko boy ma
est ce que min sama ari mako ton billahi o yani on jokkitan no tan non mais ko dejjum son jokkitino wala jokkite ala ko jokkiton kam o mi hala may worbe sey laabi dido worbe abe mbawi deddude gel goto onon mbawi wala non onon te jew arme haalan matte sa bettim hen aden ko etto wiide sa bettimo wiyatma mi ala o yami ƴewkinon gel ma o tan ɓeyden feeñi walla bettuɗo kaale gonga o tan ta dañde probléme jaatɗa e sehil ma gorko wima ar ɗoftame guelam jaaɗa tawɗa toon guelo ko gel ma exemple totono mami ala a fere kam ton kono a accat hami para mi jingu settal voilà a jingu settal tun dimi jaat to aɗa andi eɓe ganda kono an aɗa andi joni toon jiɗami a yiɗami yetto toon accat mi yetto toon bisimilla mais onon ne darne koye joni mi yalte jingguere nde joni darne koye mi jingani ha wona no piɓirim ni yeesam ngo moƴƴi joni mi jingani joni ha mi jaaɓi min ko yidde joni mi fotta en kawrat walla mi yiima walla mi anda to koɗɗa mi yiima jamarsuji mbaddataji tan mi yiɗma saabi Allah kan jiɗa Dieynaba o non mi yiɗa Dieynaba saabi Allah taw jidde mi jiɗgal dawgal jiɗanmomi so yiɗi kam tan so waɗi fidèle yam tan min ko yiɗi fof moɗantum ɗum aɗani neɗɗo tan mais no jirta neɗɗo premier jour en jiɗam dewgal il faut ko ñaaten ha nder sen naati ha nder il faut que neɗɗo sa wonde mom ma andu to fawma walla so yiɗi ma andat so yiɗa ma andat nani kono noon non fidèle mi jaaɓi fidèle wona noon kono noon sa wondani e neɗɗo a wawata yidde ɗum a wawata wadde fidèle mum il faut ko gonda e neɗɗo mbawa wadde fidèle mum mbawa yidde mo mais onon kono daro joni so ɗum waɗi ha paari konko o wiyatma ko min sa tawi maɗa yaade goɗɗo ya taw ko jiiɗa ko maɗa yaade babam omo wata ɗo wata ha ƴew ha an mbiyata ko oɗo to fay kam ɗo o meeɗa ɗo fawde neɗɗo e aduna ƴetta hakkille ma e ɓernde ma fof totamo ƴew a yahata ha ɓoy tan potta e makko walla ƴew so ƴeewi ho ganda joni kayit ma aussi ma o warima ha heddi ko keddirɗa ko so hefti tan a maayi to o yiɗa maayat o wiyata ɗo non min dal hol goto ɓi kawam yayam forsi kam noon guila nden ha joni madame salon kono joni wat mi jaaɓi joni noon an gonta joni non ala probléme ya taw aɗana taw so kuppi tan ala mais ya on weeɓide hewɓe mon mbatta noon hewɓe mon après bonna dewle jomumen kalden go non hay so wi ɗum so surtout ça non il faut que neɗɗo hay soko debbo so jeddino joni mima joni min de mi hokkama debbo mbiyata ko ala probléme naggam taw wonata e gonga ala probléme o ala réaction kay feeñat ɗon e ɗon so woni ma wullu ma wi jomum ka jamfanti ma helkaki ma oɗo mais ala probléme o weeɓi wona foof billahi wallahi wattala mi waɗi ɗum kono guila goppumo ho yahande min mbino mi tampo a dañi ɗum non a tampat non a tampat ƴew billahi walla ƴemmin kami jamfaɗo mais an a feeri jamfaade an ko mbatteɗa ko tan mimo kam mais a feeri jamfaade so wona Mami Ndiaye mo gartirɗo kam o taw mi mayino ɓooyi jom Mami Ndiaye won joom suudu ma mais an a feeri jamfaade a feeri jamfaade an Allah ne seedi mbimami kami jamfaɗo eyyi mais an a feeri jamfaade an a feeri jamfaade debbo non haal tan ko coupé micro ji enen tan gonɗo ko hakkude men haaɗat a feeri jamfaade non mi meeɗa jamfade mon hakkude men haaɗat hay gonɗonani gonga mi meeɗa jamfade kono noon neɗɗo saɗa resa kono noon walla saɗa rese wa ɗum jinnomi ɗo gara aran an neɗɗo saɗa resa walla saɗa rese ma won to gonnoɗa kono ɗon gonil ko fala wonata so woni no gonga ma a waɗata ko mbatta ko ay wonɗo haal péri mom mais wonɗo woni gonga par ce que onon enen rewɓe aɗa ar tawani neɗɗin yaltide debbo hono ma comme an e Dieynaba an e tokorma ganda oɗo nen yaltide o ko wiyete ko worɓe en mbaɗ noon sehil mum ganda o nen yaltide o an e hoorema gara mbaɗa provoqué copain makko pour jaltidon no woodi holko saabi ɗum bon min mbiyatmi ko sehilaɗo woni mo kinnata
mais est ce que gorko baɗan nono jaaɓi ko neɗɗo gorko kadi wona neɗɗo kamɓe ɗiɗo fof kam diɗo fof sino ko neɗɗo wonno min anta min e jeeɗo komin sehilaɓe ha para mbaɗa jenaba dohan min mi ara e maɗa jaɓana kam par ce que ɗum ɗon an ala min mbaɗanmi ma définité ko ala ko jiɗɗa mais pourquoi son jiiɗa gorko noon ñaam halis mum aɗen ɗum addat wargoji ɗum addat probléme aji kewɗe ayi jaltigol kewɗo sa yii ɗum kamɓe mbatta ɓe dokan hay joni a yaada eɓe jiima kamɓe eɓe ɓurma yidde e cycle maɓɓe o on nani ko leeri mbimami onon jabanto koye mon ƴeew min kam comme arbitre tan mi ƴettat oɗo mbaɗa wonamo dokan o wona cycle makko ɓuura kam yidde e makko e oɗo eyyi ɗum won ko kalɗen ko joni non 100% mbimami joni ɗum so waɗi joni so mais pourquoi sa ƴeewi wargoji garteɗi ɗi hannde nana gorko comme no wirni no copine makko waɗni aɗen warga ene wawi hen arde wiye gorko wari debbo sababu naggam taw debbo o tooñi sa yiiɗa neɗɗo pourquoi aɗa funta ɗum aɗa ñaam halis mum est ce que c'est normal neɗɗo mom sa yiɗama accumo yaha est ce que on mbatta mbaran kedi mbawa ɗum en mbawa ɗum de non exemple aɗa wona enen jooɗi mais exemple ko tawteɗen ko mais rewɓe mbaɗ noon joni onon ko haalte ko wona koye mon ponde toon mais est ce que rewɓe ko mbaɗat ko ɗum jewteten ɗum ɗon moom rewɓe moom tawi kam ene wonti kam meɗen kaala réalité o ene heewi te kadi so worɓe puusi tan tawa ko debbo o yiɗi par ce que sa tawi mbiɗa wonde e neɗɗo a ari aɓe ɗiɗi wonde mi wima ala a hokki kam kalis maɗa mi joguima kalis ma hay somi yiiti goɗɗo kadi mais sa wi ala jafɗa ɗon sa wi ala a jaaɓi ɗon a ala garantie ɗon firti hay sika resama neɗɗo ine wawi arde homtuma ɗum firti so debbo ari tan neɗɗo forcimam tan ha ƴettimama caggal Allah ha waɗi ka yiiɗa wadde ɗum firti debbo tiiɗani wadde ine wawi resede ni goɗɗo ar force pour jaltidde mum tan dañ ɗum homto ɗum ɗum kam ne woodi wona garantie min noon ko musim ko hande welani an fidèle o wona 100% tawi an ka jogoɗo lebde tan wona hay 20% fidèle debbo wona hay 20% ay way gorko noon no wawi wonde 100% ndax gorko so yiɗima to panduɗa ɗum fof no wawi yaade ɗum ɗon mo wawa wonde ay debbo ndewɗa ɗum fof no wawi yaade kono debbo wiyanma ɗo mbaɗa yiɗma billahi wallahi ƴetta yakar ma fof mbaɗa e makko taw ƴetta mantelat waɗe guiti mum woykuno wallahi wona hay tous e mum wona hay dara ƴeew sa hay onon worɓe on goykuno eɓe kalat probléme 25 mille ƴetta 25 mille ƴeew eɓe ñagata 25 mille ƴetta 50 mille kokkaɓe sa holliɓe caggal ñeɓatanma kangaɓe on nafani hay tat ƴeew so joom suudu makko ñaguinoma ɗum o sallata ko yoora joni ono noon jogorani yoftade ha émission o gasi to ɗum noon fotano wonde yon par ce que kamɓe worɓe kamɓe mbatta ɗum de ko hoɓen mbaɗat ɗum kamɓe mbarano dal ko hettinimon ɗum te kanko haali ñembay mbarano yimɓe nani mbarano fuɗɗi koto mabɓe jogoɗani debbo ma goppa debbo ma jaaha ɗoɗo e dokan rewɓe ɗiɗo gueɗuji ɗiɗi e debbo ma woni tati debbo ma wima hokkam ɗo janggo mbiɗa yaha hôpital mbiya meeɗa kalis jaaha ƴetta ujunade sappo dokka jeenaɓo taw debbo man e nder suttone woy kañum dañani ngara to am kadi dokka ham 50 mille goɗɗi 100 mille gose jamma te debbo man en toon woya dañani foof koye moɗon woni men gartu hen émission goɗɗo machallah no mbaydirton e bandiraɓe rek e weltanade tawaɓe émission Thiatou Walo Samba Boɗejo Samba Ɓalejo Awadou Touré Kumbis Babou maquilleuse men o e wondude ceerno Mody Tanum nelaɗo ina tawtora yewtere nde onon foof hay goto oɗo joni ko mbaydirta e bande e holko mbiyeton juddu jeeridi hulɓinaki yooɓe ngar enen foof ken juddu jeerijo hulɓinaki yooɓe ngar vraiment ɗo sa wiyama ya arɗo aɗa wawi hulde seeɗa kono sa naati tan a waɗa soulagé wu ko min hande garmi ɗo kono elle ko ɗo mbaɗon Dieynaba kulnoɗo wi kam ko jewteten mbimon ko jewteten ko ala probléme 100% ndax ko ɗo dal affaire o ko ɗo no kuldetani wona noon way Pindi TV ko ɗo affaire o woni ɗo woni bombe non ɗo affaire o ko ɗo woni ɗo woni bombe affaire o ko ɗo woni ko non vraiment tigui rigui Dieynaba eyyi kono wiyeteni tan alhamdulillah rabbil alamin ko sikkono ko kadi heɓama par ce que mi meeɗaki susde sah caméra mo ganduɗa koye xew sah surtout hande futtinɓe guite kollama hulani ɗum futtin guite caméra o c'est grâce à ceerno moɗo kam courage no feewi ko monayam ha 1h du matin omo haala non mais an ka bannoɗo stressé o pourquoi mbaɗa stressé o par ce que mi wowani ndeysan kadi mi wonani mbiɗe heewi haala mbiɗa heewi fijirde e jaɗe mais mi suusa public mais Pindi TV itti ɗum ɗon foof gaare gone à l'aise goni à l'aise hande machallah
mbaydirtoɗa bandiraɓe min da ko haalani juddu jeeri ɓe oton kule haalde pulaar ngare dow ko galle moon ay min mi nanano haydara joni alhamdulillah machallah Pindi TV ca kaw ca kanam Pindi TV rek wadde bandiraɓe kala ko ferguita e ko tata gandon neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum wadde ha saaha goɗɗo e émission men juddu jeeri yewtere nde noon koko jokkate domamay tuuti ma gërëm ceerno Mody a wacce olof e gërëm non il faut que mi yetta ceerno Mody ko miñam ndeysan ko miñam ko sikilam ko sehilam min aussi oui vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa e ko wadde neɗɗo mo ganduɗa ko yiɗini hoore makko tan o yiɗini yimɓe fof eyyi ɗum kam ina woodi Allah seedi ndeysan ina woodi ndax ndax yo Allah wat jam tan bo dom may ma gërëm noon kew noon nande ɗum e plateau goɗɗi ɗemɗe goɗɗi ɗe yafar mbiya dom may ma gërëm ci pulaar hande doma may ma gërëm ñu jàpp ci combat bi may ma gërëm ñu jàpp ci combat bi on calminama juurama ha saaha goɗɗo eyyi mais n'oublie pas chaine am o ma cousine adorée Dieynaba Elage to Allemagne a wiyama merci